Weltare ɓiɓɓe fulɓe amde diine ma fedde sukaɓe heblo Afrique. Weltare Ayawo TV. Takkusan yoni ha toon to Silɓe e Silemaje, Ŋoral Gidala, Paate Galo, Njorol, Daara Halayɓe to galle Ceerno Nour Alaji Mamadou Moussa. Ko on takkusan yoni ha toon to Dombos, Demet, galle Mamoudou Sy. Ene jeeya e gardide kabaruji men ɗo e leydi Mauritanie, hoorejo leydi Mauritanie Mamadou Cheikh Al Ghazouani jaɓɓima nulaɗo keriɗo ummorade e gardiɗo hono leydi Gambie. Moctar Wul Ndiaye ko kanko ardi jagoɗo leydi hono Mauritanie. O waɗi bilan makko kay e hirande 2025. To leydi Sénégal, to nde ene wayno gardiɗo on tan kurmaɓe hono suprême, wawi hono uddude kay, taw kadi koye e nder hirande nde ɗo 2026. Min jatto to leydi hono Mali, Burkina Faso, Somalie, Zambie, RDC Congo, Centre Afrique, Njolama Jaberi, min jatto to hono France, leyɗele denduɗe hono Amérique, Venezuela, Colombie, Ukraine, Arabie Saoudite, Royaume-Uni, kañum e Groenland. Aɗa goɗɗe, joni joni min jaaño e kabaruji ɗi. Salade aadi ɓuri fettude aadi. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo melga wuɗo jinneji wi ko fettata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV. Ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe, ko safriyanke safruji fina gando pindi laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo ɓalwale danwal kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol. Omo safra wonduɓe e kista, fibrom, dogam sitte, rewɓe ronkuɓe sowaade, rewɓe dartoraɓe, sattoraɓe dewle kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen, wonduɓe e koyɗe musoje, keeceje musoje, ɓalli ɓuutoji, ɓalli ƴakkoji, e ɓalli ɓuutoji kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago, yawɓe yitade koye men, ustaraɓe jippiɓe e leece kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on golluɗo e prostate, hay sino prostate ma ko ɓunno, ala ko heddi so wonano opéré, son jokkodiri joni joni mbi alhamdulillah. Ceerno Amadou Tijani Diallo, dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo melga wuro jinneji e nder wittoji makko, mo yiiti leɗɗe ko fate estomac. Son jokkodiri nder balɗe tati, mbatta ñamde, mbatta yadde kala ko kaajeɗa. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo melga wuro jinneji, yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji, ƴewɓe visa ji, ƴewɓe embauche kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to leydi France, sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 0033604046627. Ceerno Amadou Tijani Diallo, base makko ne tawe to Nouakchott, ne tawe ɗon miñi ko ne wiye Ceerno Abdoulaye. Sa yiɗi jokkodirde e mum mbatta ko 46942191. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo melga wuro jinneji, base makko ne tawe to Dakar, en tawi ɗon miñi ko mbatta ko 777149415. Gorko mo melga wuro jinneji, base makko ne tawe to Rosso Mauritanie, ha to Dagana kala. Enen tawi ɗon ɓi nene makko Ceerno Dia, gorko mo leraɓe. Gorko mo leraɓe, numéro mbatta ko 775377928. Ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu, ko malaɗo wune, ko newiɗo sanne, mbadden danɗo faade makko. An neɗɗo jambittowo ɓandu musoru, ɓandu wuloru, ɓandu jaadoru, neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma, jogiiɗo AVC, jogii cardiaque, jokkodire Gorel T, joni joni mbiya alhamdulillah. Gorel T ko haako moƴƴo, iwru ko to Kordi Nord, ari ko wallude e safrude haa moƴi kala yiito hen hoore muɗuma. An neɗɗo toƴiɗo, yahata juma, yahata jema, ɓandu musoru, koyɗi musoje, keeceji musoje, jogiiɗo AVC, jogii cardiaque, yoga e ñabbuji goɗɗi kala, sa jokkondire Gorel T, joni joni jiituɗa hen hoore maɗa. Gorel T ko haako moƴƴo, iwru ko to Kordi Nord, ala rewam, ala effet, a yittat ko jamireɗa, mbaɗa hen, aɗa yara, aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. Sa yiɗi jokkondirde e Gorel T, njahata ko to site maɓɓe internet, mbaɗa www.gorelte.com, ma janngan hoore maɗa kala ko Gorel T safrata kala. So tawi ko tonngoode Gorel T njiɗɗa heɓde, ngonɗa ko to leydi Mali, Bamako, jokkondirta ko e Amadou Tidiane Keneme, o tawete ko to Badala Bogo. Mbaɗta ko 0022378110939. Walla so tawi ngonɗa ko to Nioro du Sahel, jokkondirta ko e Daouda Sare. Mbaɗta ko 0022372681154. So tawi ngonɗa ko to Dakar, to aan jokkondirta ko e Baba Seck. Mbaɗta ko 77-882-71-02. So tawi noon ngonɗa ko to Zambie, jokkondirta ko e Abdoussalam Ba. To Kittoya, mbaɗta ko 00260-07-62-00-93-83. So tawi ngonɗa ko to leydi France, jokkondirta ko e Haruna Ngayda, mbaɗta ko 06-50-99-64-43. So tawi ko to États-Unis de Amérique ngonɗa, jokkondirta ko e Abou Sow, Kawral Fouta Business, +1-34-77-01-56-77. Musidɓe tedduɓe, Gorel T ko safaara ɓolo tan woni e muɗum. Kettode kabaruuji mon e ɗemngal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe hettotooɓe Weltaare Ayaw TV. So ko jooni min ngari addande mon kumpital mon e ɗemngal Pulaar e ñalawma hannde o, taw ko mawnde 23 lewru siilo 2026. So tawi ko nate ɓasojo to ko Saydou Abouba to Liksey Ba hono gorgol. So tawi ko ɗo e haalirde ko Alassane Oumar Mbodj, gorko mo Sarno. Ko adii ko enen naatata hono kabaruuji men en ngonda hono jam gondaaɗo ene wayno Daouda Saydou Ndiaye ko joom galle hono cankiiɗo o, Farmata Mokhtar Mbodj ko esum cankiiɗo o, Dieynaba hono Banel Ndiaye ko yummum cankiiɗo o, Aboubacry Ndiaye ɓurɗo anndude Hammadi Aissata hono Banel ko kawmum cankiiɗo o. Aɓe ndenda sunaare e denndaangal banndiraaɓe Silɓenaaɓe, banndiraaɓe e Susga, rewo e worgo kala, banndiraaɓe hono Bonnaaɓe, banndiraaɓe hono Halayɓe e denndaangal jokli nayi ɗi fof e duttugol e joomum Oumou Kala Ndiaye, taw kadi ko sanki ko ɗo ñande alkamisaare 22 lewru siilo woni janvier 2026, birnoyaaɗo toon to Silɓe e ñalawma taw kadi ko alkamisaare 22 lewru siilo 2026. Denndaangal hono banndiraaɓe kala, haa teeŋti noon e Alassane Oumar Mbodj mo Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe, anndodirma e gargol Sar Abdoulaye Sarr, Ghali Abouba, e denndaangal hettiyankooɓe kala, ene nelda kadi o ɗo kadi, taw kadi ko banndiraaɗo debbo duttiiɗo e joomum, ene mbiya tan yo Allah yurmo mo, yaafo mo, haarna mo aljanna, kanko e maayɓe juulɓe kala. Ko ni tigi woni aduna haa yimɓe ɓe kono ngasa. No mbiruɗen e ngartinde kono kabaruuji men, ene wayno ɗo ko hooreejo leydi kono Mauritanie, Mohamed Cheikh El Ghazouani, o jaɓɓiima toon to galle laamorgo to, taw ko nulaaɗo keeriiɗo wonande kadi taw ko gardiiɗo hono leydi Gambi, wonande kadi taw ko Adama Barrow, e kadi addante mo kadi hono taw kadi ko hono ɓorto kuru ummoraade e oɗon, taw kadi ko gardiiɗo leydi, taw kadi ko leydi Gambi, no mbiruɗen ni, hono Adama hono Barrow. Ene wayno ɗo ko wiide kadi teeŋti tan e wonde kadi ko jokkondiral moƴƴal hakkunde gongal leydi Mauritanie e leydi taw kadi ko leydi taw kadi ko Gambi. Ene wayno de kanko gardi kono leydi ndi, Mohamed Wul Cheikh El Ghazouani, caggal kay e nde o bismimo toon, kanko taw kadi ko Amadou Diagne, ambassadeur, taw kadi ko intérêt, taw kadi ko nelaaɗo keeriiɗo faade kadi e gardi ko leydi hono Gambi e nder ɗon ɗum noon, taw kadi ko geɗe goɗɗe, taw kadi ko président kadi ko forum, taw ko des opérateurs, ko faate kono la garantie et émergence économique en Afrique, woni FOGECA, ene wayno ndi ɗon mbaɗi noon, kono on kadi nelaaɗo kono keeriiɗo, ko fati kadi e oɗon banggue, wawi hono wiide wonde kadi e wondemo kadi ambassadeur taw ko itinérant, taw komo gardiɗo on leydi, taw ko Gambie, kadi ko kanko woni kono président, taw kadi ko FOGECA, Forum des opérations pour la garantie de l'émergence économique en Afrique, wiyamo jogui welama e waytare e wawde kadi kuccodirde e kanko gardiɗo leydi hono Mauritanie, ɗum noon e Mohamed Cheikh Al Ghazouani, e kadi e ummorademo e kanko gardiɗo leydi ndi hono Gambie Adama Barrow, e wawde kadi wiide wonde kadi jokkodiral ngal moƴƴal gongal hakkude leyɗele hono ɗiɗɗe e nder ngoɗo jillu fandare nde ko wawde kadi e tottudemo kanko gardiɗo on leydi ndi ko fati noon e kala, taw kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa hoore ma ko Adama Ba tottimo yo adda ɗum e tengtinde e wadde kono tonggol wonande kadi taw kadi ko Grand Forum, taw kadi ko baɗaɗo kadi e investir o toon to Dubai, toon baɗano toon o e nder kadi e lewru Bowte, taw kadi ko ɓennuɗo toon to Dubai, e taw kadi ko teddirnira ɗum ko hoorejo leydi hono Mauritanie, kañum wonno président d'honneur, wonata ko édition 2025, 2026, ɗum noon o wawi kadi wiide wonde o weltima hen no fewi kanko, nulaɗo, keeriɗo oyre ɗo ene wayno de, ko kanko gardiɗo hono jagorɗo leydi hono Mauritanie, ene wayno de ko Mokhtar Gouly Ndiaye wawi kono bayyinde e kañumne taw ko bila mum hitande 2025, wonande kadi e kuccam hitande 2026, toon huccide sarɗiyankoɓe ngam wiide, wonande kay, ko fate kadi e gila e taw ko constitution mabɓe hani e wawde kadi tugnade e article 73, kanko gardiɗo hono jagorɗe o wawi wiide wonde e ɓoole ɗeɓe jogui ɗon fonde 124, taw ko koɓe ƴettuno e pellital e yidde wadde hen kadi 74 e nder e 100 hay 54, taw kadi koɓe ƴettuno e mbaɗa ko ɓuuri hen hewde waɗama hen hay ko 18 e nder e 100. Ɗum noon wawi kono wiide noon kadi gouvernement o ene wawi kadi ƴettude e pellital e wawde kono ɗoftade 24, taw kadi, ko engagement mo ƴettuno ko fate ɗin e ɓoole e ɗum noon, kadi ɓe mbawi kadi kono wadde hen ma won kadi ko 8 e nder 100. Kanko noon, Wuli Ndiaye o wawi wiide noon ɗum ɗo foof ko yidde, ngam, mate kadi won gueɗe ɗe mate kadi ma mbaw kono rewinede no hannirta ni, toppite ɗum no hannirta ni. Toon to, ene wayde hannde ko kanko gardiɗo o, jagorɗe Mokhtar Wuli Ndiaye o wi noon, ko kanko, ko fati noon e wonɗen gueɗe ñande alkamisare, ɓennuɗo nde pellilte ƴettama, taw kadi ko wonde kadi haɓade ko fati kono mbuñaari hani e kadi ɓe won ɗin dossier ji ɗiɓe neldi toon to ñawordu to fodde 11, taw kadi ko dossier ɓen tuumaɓe ko fati noon e ɗen, taw kadi ko mbuñaari e ɗum noon e ɗen koppareje ɗeɓe dirtini e wonande ko fati noon e ɓeɗon ma won kadi ko yimɓe kono 10 e wonande ko ɓen kadi e kadi ko taw fonctionnaire uji en e wonande kadi e hirande 2025 ɗen gueɗe mumen ma mbaw kadi ƴeewede no hannirta ni ngam mbawa kadi ko rewnede ko lawol ɗo ko Kinross Tasias jagogal ko fate kono cellal kañum e project taw ko CIRE e kamɓe de ɓe mbawi kadi kamɓene rendinde kadi, doole mabɓe e kam wawde wiide wonde kadi cellal e ngal alay saago ngal toppite no fewi kadi e wonande kadi toon to liggotoɓe ɗo hanide kadi e wonande kadi e nder 13 taw ko diwan wonande nder leydi ndi alay saago kadi ɗum wawa kadi kono rewidede mbaɗa cellal ngal ene wawa kono artude ɗon nder tawno wonde ene wayno ko, hono jokkodiral ngal, ɗum noon wanno ko gila 2012 Kinross Tasias wawi kadi wadde kadi wonɗen gueɗe ma wonon 19 taw ko conteneur taw ko ala ko woni hen so wona taw kadi ko matériel mo ganduɗa fade ma kala ko fati kadi kono cellal taw kadi ɗum ɗo foof so qimama ma ya ha e koppereje wono million ngaji hono jeeɗiɗi piccal hono ɗiɗi kalis dollar américain ene wayno kadi ɗiɗon kadi programme aji kadi mbawi kono yuɓɓinede e wawi kadi ɗoftede ko ma won 72 taw kadi ko fate kono gueɗe taw kadi ko fate kono cellal taw kadi ko peccade e nder kadi 13 taw ko diwan gonɗi ɗo e nder leydi kono Mauritanie e wawde kadi wadde, kadi ƴewde hol kiso wonande kadi kono ɓen e ɗum noon e wonɗen gueɗe ɗum foof ko cellal wawde kadi artirde e ɗo e nder leydi kono, Mauritanie e yañude ɗum e wawde kadi, dañde hen taw kadi ko gartam, tigi rigi, no fewi e wonande kadi, ko fati kadi, ko fati e ɗo e wonde kadi ko to jonde, ene waɗi de kono waɗama toon to leydi taw kadi ko Sénégal, lamorgo mum, hono Dakar, wonde ko to président conseil régional mo Barakna, Mohamed El Moustapha Mohamed Mahmoud, ko kanko de toɗɗa toon ñande alkamisare 22 lewru silo 2026 toon to Dakar to, ɗum noon yo won président taw ko alliance, pouvoir taw ko nokku e wonta ko deeƴal, ɗum noon, ko fati kadi e ndenka e ƴillirgol ko wonande ɗen leyɗele Sahel hani e littoral, wonande kadi e jonde maɓɓe nde ɓe jooɗi toon ndeyere. Ene wayno dey, ko pour fa feere, ndeɗon jonde wonde toon ene tawtora ɗum Mauritanie, Sénégal, Mali, Benin, Niger, Togo, Burkina Faso, wonde Tchad, e wonande kadi taw ko président conseil régional, mo Barakna toɗɗa toon ɗon, taw ko mandat duuɓi 3, e yo ardo ɗum. Wonande ɗon Tchad noon ko kañum woni, premier vice président, e ɗum noon taw kadi ko Sénégal, ko kañum woni deuxième vice président, wonande ko ene wayno, jonde nde noon, wawi kadi kono yuurnitade wona e ɗen gueɗe, e wawde kadi, e wiide wonde kadi kanko président régional Barakna e nder kadi kono darde makko no mantinde ƴellugol ko fati kadi, gila e rendo ngo hani e leyɗele ɗe ko fati kono Sahel e littoral o, ɗum noon liggeyaji ɗi ma mbaw kadi kono toppitede jewne, ɗum caggal nde jonde maɓɓe kadi fuɗɗi gila ñande alarbaare, hono ɓennude wona pottigal noon wawi kono wadde taw ko gartam tigi rigi, ɗum noon wonande kadi, taw kadi ko ɗen leyɗele, jooɗiɗe, toon, wona gueɗe kewɗe noon mbawi kono kadi haalede toon ngam marka ma deeƴal wawa kadi artude kadi haaɓe kadi e wona ɓen kadi ko seɓɓitiɓe e wonande wona ɓen, kadi, wawde kadi bonnude wonɗen leyɗele. Ɗum woni Oumar Ba, kanko woni président association ɓen tawata ko maire uji wonande wona Sénégal, kanko de kadi o wawi kadi ko haalde kadi kamɓene, darde maɓɓe wonande kadi taw ko collectivité taw ko local to wonande kono deeƴal ndenka e rendo, ɗum e wawde kadi ko tawde ko rendinde kadi doole maɓɓe ngam wawde kadi, toppitade wona e ɗen e gueɗe ko fate e wona e ɗiɗon, fannuji, wonande kadi maire uji ɗi ene daari darde mumen lang, ɗum fof ko ngam haɓade, ko fate wona e keɓirgol, ko fate wonde e won e ɗen e gueɗe. Ko ɗum uddi kumpital men ɗo e nder, tawata ko leydi, hono, Mauritanie. Ɗo ene wayno de, ko to leydi hono Sénégal. Leydi Sénégal ene wayno de ko président, taw ko premier président, taw ko cour suprême Mouhamadou Mansour Mbaye udditi toon, tawata kadi ko fati kadi e ñawudu maɓɓe ɗum wonande 2026. O waɗi noon haalande makko no feewi, artude noon e wonde no mbaɗi, wonon mission ngaji maɓɓe ene ngannduɗaa hoore ma ko tiiɗi ɗiɓe kalfina, wonande kadi tawata ko justice to leydi kono Sénégal. Ɗum noon ene waɗi taw ko justice leydi Sénégal woni ñawudu ɗum toon, ene waɗi ko hunde nde ɓoyde no feewi, ɗum noon ko yimɓe fof kadi, ene timtona hen kadi ko droit, ɗum noon taw ko mo ngannduɗaa hoore ma, ko ene foti kadi kono reweede, taw ko gongaji mum, taw kadi ko wonande kono leydi ndi. Ɗum noon de ene foti kadi ko waɗeede kadi appliqué, taw kadi ko e nder, neɗɗo kala, taw kadi ko wawa kadi kono toppireede ɗum, ƴeewe ɗum, taw kadi wona hay, ɗum noon wono politique kanko Mouhamadou Mansour Mbaye o arti kadi wiide wonde kadi amo jertina, wonande won ɗen, tawata ko won ɗen geɗe, tawata kala ko fati kadi e wiide wonde ene waɗa ko wiyete kono complaisance ko, e wonde kadi ene wiya wonde kadi ene heñoro, wona e ɗum, tawata ko gila janfugol, wonande kadi tawata haqqe wona e ɗen geɗe, ɗum ɗo fof wona hunde kadi ko ɓeydore, wona hunde kadi e fewnore. Ɗum noon kanko noon ko fatino makko, ene wayno ko ñawore, ko ñawore tan foti rewnede koye lawol kadi taw kadi ko moƴƴol, tinugol, no fewi. Ko ɗum de, woni ara moƴƴinirta e fewnata, wona e ɗen e geɗe ha wawa kadi, hono nawrude e taw kadi ko, geɗe ɗe, ene wayno hono, yeeso, ko fati noon e won e ɗen e geɗe, ko fati noon e ɗoyere, ko to leydi hono Sénégal, ha hande to ko toon, gonɗen wonande noon, taw kadi ko, hono jagorgal ko fati kono ndendiri e jaccolugol mbiyete kono Mouhamadou Bamba Cissé wawi wonde ñande alkamisare 22 lewru, taw kadi ko silo 2026 o waɗi jillu to galle Ceerno Madane Tall, ɗum noon ko gardiɗo to Khalifa to Ceerno, to ko galle Oumar Yen, ɗum noon e Khalifa taw ko Ceerno Mountaga, ɗum noon e Seydou Nourou Tall. Ɗum noon ko waɗi noon, taw ko ziyara o, mo Ceerno Seydou Nourou Tall, kañum e Ceerno Mountaga ene waɗa. Ɗum noon kanko yaawi woyi toon, kanko noon Ceerno Madani Mountaga wawi hono ñaganade leydi hono Sénégal, jam, ɓural e ɓamtaare, haa teeŋti noon e ko barooɗe leydi hono Sénégal ngaddi toon kuɓɓerndi hakkunde leydi hono Sénégal, leydi kono ene wayno leydi Maroc, ko yimɓe kadi huutondirtooɓe ko ɓooyi, ko gila, ɗum noon ko ɓooyi no feewi, taw wonde hannde araani. Région ɗoon ko direction régionale, ko fati hono douane to bannge worgo, waawi kono waɗde kadi duppude wona e yoga e ɗeen ɗoon geɗe, taw kadi ko marchandise haa ni e wonde kadi koko jagganoo, taw kadi ko fraude en wonande kadi hitaande 2025. Oon opération waawi kono waɗde toon to Mama Toro e nder commune rurale Dema Port. Ɗum noon ko waɗa ma won 386 piccal 5 kilogramme cocaïne, 5168, taw ko kilo chanvre indien, ene wayno 41064, taw ko coupure, taw ko billetji, taw kadi ko ɗum noon kuutorɗe, taw kadi ko ɗi moƴƴaani. Ɗum ɗo fof wayi kono ɗum fof heɓeede, ene wonde kadi poɗɗe ɗaynooje. Ɗum ɗo fof duppaama toon. Wonande noon colonel Cheikh Gueye, directeur régional douane mo Sud, wi arti heen e wiide wonde kadi ko fadde ma won 500 million kaldi franc CFA, o njaru mum, ko nande kono chanvre indien o, e ko ɓuri toon milliard uji kono 5 kaldi franc CFA, ɗum ɗo ko billetji ɗi moƴƴaani, e ɗum noon kadi ko duppanɗi, ko ɗum tigi wonno toon e wonande kadi e wonde e ɗum no alaa sago ɗum ƴeewe, ɗum waawa kadi kono waɗeede geɗe keewɗe haa waawa kadi leydi kono Sénégal waawa daɗde e won e ɗeen geɗe. Ko ɗum ɗo uddi kumpital men e leydi kono Sénégal, ɗum noon ɓay tan ko toon to leydi hono Mali, to leydi hono Mali, ko toon paaɗen. Ene wayno toon to ko fati kon tawde ko toon leydi hono Mali, kono oɗo vidéo taw jirlotooɗo taw waɗi ɗum ko télévision, taw ko état ORTM, wonno ko ñande talataare 20 lewru siilo 2026, gouvernement transition bayyini ma waɗ kadi système gooto, wawde kadi rokkude taw ko carburant e nder kadi taw ko huunde taw ko hakkindi no feewi wonande kadi station ngaji goɗɗi toon ko service dokkooji taw ko carburant ɗi. Ene wayno ɗum ɗon kadi ma kono jaɓtaade ko fati kadi embargo mo ɓeeɗon kadi taw ko jihadiste en mbi ene mbaɗa ɗum e kala saha e tardinde kay won galle golle maɓɓe gila kay e lewru septembre kono ɓennuɗo nde wonande kay haɓaade ngam waawde kadi bonnande kadi ardiiɓe kono leydi ndi e wonande kadi oɗo kadi kala carburant so tawi naata toon ko escorte uji militaire mbaɗa toon haa ɗum yetto toon. Ɗum ɗon kadi mbaawi kadi wiide wonde kadi maɓe ƴeew geɗe won ɗen geɗe haa ɓe mbaawa waawde kono rewidaade ɗum, taw kadi kono ɓe dokkirta ɗum ni, taw kadi e stock aji ɗi, taw kadi ene hakkidi no feewi. Ɗum ɗo fof ko jogaade kono kulkuli e waawde kadi waasde kadi e naatde e won e ɗiin, taw kadi ko crise aji e bonɗi no feewi wonande kadi, taw kadi ko leydi hono Mali ene wayno dey e wonen ɗen taw kadi ko carburant, ɗum noon ko huunde nde ngannduɗaa hoore ma ko ɓe ndarini e kala sahaa. Ɗo ene wayno de ko Burkina Faso, wonande kadi ko laamu Burkina Faso holli noon, taw kadi ko ɗum noon ko jettoor mum mawɗo e caggal kay nde leydi hono Togo waawi won artirde ñande asataare, ñande 17 lewru siilo 2026 to Ouagadougou, on mennoɗo artirde kono leydi ndi to ko ex-lieutenant-colonel Paul Henri Sandaogo Damiba, ene wayno de ko taw woni folla ko gila 2022, ene wayno de ko taw kadi ko tuumaade e oɗo sahaa, kanko de woni caggal tan e kala mbino kadi ene folla, ɗum no kanko gardiiɗo hono leydi ndi toon, ko kanko tigi artira toon, ɗum noon wonande kadi gartirgal makko toon, ɗum noon mbi won, ene wayno de ko waɗi geɗe hono teŋtuɗe no feewi, wonande kadi taw kadi ko leydi Burkina Faso, kañum e leydi hono Togo, ɗum noon ene wayno ɓe mbi wonde ko jokkondiral ngal waɗi hono fayida no feewi, e wonande kay taw kadi ko leyɗeele hono ɗiɗi ɗe. Ɗo ene wayno ko Somali, Somali de ene wayno ko ñande alarbaare 21 lewru siilo 2026, forum e ko fati économique mondial to Davos, ene wayno de ko caggal kay ko e nder ko addi ko aɓe njaha toon to galle kono daneejo to leyɗe hono dennduɗe Amérique, ene wayno de ko taw kadi ko premier maɓɓe kono taw kadi ko anniversaire wonata kono artude kadi e taw kadi ko e jappere ɗe, kanko gardiɗo hono leyɗeele ko dennduɗe hono Amérique, o waawi kadi waɗde kadi taw kadi ko wiide wonde omo haala ɗum won ɗin haaluuji wonande kadi e Somali naaɓe wuurɓe toon to leyɗeele kono dennduɗe kono Amérique, ene wayno haa teeŋti toon e jibinande maɓɓe kanko omo haɓi ɗumen caggal kay ko arte kono jappere ko ɗum noon ene wayno haa ɓe jooni o teeŋtini ni noon e sarɗiyanke maɓɓe taw ko Somalie biyeteɗo kono taw ko Ilhan Omar, taw ko sarɗiyanke démocrate mo ko Congrès. E ɗum noon ko kanko de maro kadi ɓe jiiɗi kadi ko joofade ngam addande ɗum hono caɗele nde tawno wonde ko Donald Trump hono wi ko kanko to gayɗo leydi ɗi leyɗele denduɗe Amérique e kala saaha o toɗɗoto noon ko gueɗe kala ko kamtidunde ko leydi taw kadi ko Somalie. E ɗum no de ene wayno de ko ɓeɗon tan o heewi kadi e wiide wonde wona eɗen gueɗe ko ama waɗa toon to Uganda to de ene wayno ko oɗo taw ko neɗɗo kadi taw kadi ko lundiyanke kadi ko teskaɗo e Kiza taw kadi ko Besigye jaato duuɓi 69, kanko de ko jagga toon ko ɓuuri kadi hirande e noon walla landa makko tengtini wonde oɗo saaha amo kadi yaade caggal no fewi ko fati kono cellal ɓandu makko e nder jamma taw ko ñande altinare 19 lewru silo ene jofi ñande talatare 20 lewru silo. Ɗum no de ene wayno kadi o ittama toon to Dumbutu makko to Lijira, o fatinama toon to ko structure taw ko médical woni safroɗo to Bugo Lobi, ko addi noon amo artire toon e jamma he. Ɗum noon de ene wayno de ɓe mbi wonde noon cellal ɓandu makko kam e oɗo saaha fafani no fewi. Ñande Allah ba noon wawno kadi yaade ko toon to huccodirde toon taw koye ñawude maɓɓe towndu ndu, ɗum noon e o dossier taw ɓe mbi kono koko jam fiilo, wonande kadi avocat ji maɓɓe no kaldi ene jogui hen kulukuli no fewi wonande kay e cellal kono ɓandu makko. Ene wayno de ko fati noon e toon to, ene wayno ene wayno de RDC Congo, kamɓe ɓe mbi wonde kay ko caɗele ɗe e joni ko fati on MPOX to Afrique to, ɗum no de ko urgence ɓurɗo foof mawnude wonno. E ɗum ɓe mbayini noon ñande alkamisare 22 lewru silo 2026. Oɗo Jean Kaseya, directeur général taw ko centre contrôle, taw kadi ko prévention, ɗen kadi taw kadi ko ñabbule CDC, o wawi kadi yettude ɗum noon darde maɓɓe mantinde wonande kay taw kadi ko nguɗo ñaw no ɓe mbawi kadi ko haɓorade ɗum gila kay 2024 aɓe kaɓo ɗum. E wonande kadi en taw kadi ko oɗo nguɗo ñaw nodduteɗo MPOX, e ɗum noon ko addi kay ene raaɓa fodde 80 kono 1000 taw ko neɗɗo ɗum noon ha wawi kadi yoɓade kono pittali wonande kadi 1340. Ɗum noon ene wayno oɗo saaha noon ɓe mbi wonde ɗum noon ko darde maɓɓe mantini, tengtini, e ɗum noon wonande kay taw kadi ko haɓade oɗo rafi tampinɗo no fewi. Ɗum noon ko hunde nde ganduɗa hoore ma koɓe jetti no fewi. To Congo Brazza, ene woni ñande alkamisare 22 lewru silo 2026 to Brazil ko sommet extraordinaire wonande communauté économique ko fati kadi e monétaire de l'Afrique centrale woni CEMAC. Ene wayno oɗo Fonds monétaire international wawi hono jertinde taw kadi ko courrier mole taw kadi ko Afrique, taw kadi ko central, waɗi ɗum noon kadi, taw kadi ko fuɗɗorde, taw kadi ko président, taw kadi ko wonde kadi hoore mum, wonande kadi juɓɓudi taw kadi ko on diwan Afrique central, président congolais noon, Denis Sassou Nguesso, ɗum noon wawi kadi wiide wonde kadi wawi kadi heɓidade e tigi rigi ko fati kadi e wone ɗon faggudu taw kadi ko diwanyankagal, ene wayno ha wawa kadi ɗum noon stabilité ɗum no fewi, ɗum noon ko hunde nde ganduɗa hoore ma ko hunde nde ɓe jiɗno ɗum no fewi. Ene wayno dey ko toon to Afrique, ene wayno central, ko toon tigi wono paaɗen Afrique central, toon nene ene wayno de oɗo saaha ko Central Afrique, conseil maɓɓe constitutionnel, wawi kadi wadde wiide e nder yontere kono taw kadi ko yontere taw kadi ko darinde, yontere mayde nde kono taw kadi ko artirde kadi ko ono gardiɗo ono no leydi ndi kono Faustin Archange Touadéra, e ɗum hay so tawi ni waɗi ni, e ɓen kadi wi kono jaadani e ɗum ko nande kadi londiyanke Anisat Georges Dologuélé e nder oɗon kadi élection ngaji maɓɓe ɗiɓe mbanno ɗi ene wadde hono on gardiɗo hono leydi wawa kadi ma waɗ kadi taw ko troisiéme mum hono mandat, ɗum ɗon de taw kadi ko duuɓi, taw kadi ko jeeɗiɗi, taw ko mandat o ko ɗum woni. Ene wadde ko fati constitution maɓɓe, mo ɓe mbanno gila 2023, ɓe mbawi kadi kono heɓinade ɗum, ɗum woni oɗo saha noon ko kanko tigi rigi, wawa ara wadde kadi won ɗen gueɗe ha wawa kadi kono yuɓɓinde toon. Toon to ene wayno de ko fatude kadi e Joolam Jabeeri, ene wayno de toon ko leydi Farayse, ene wayno leydi Farayse ko toon kamɓene e darnde maɓɓe ko fati noon e oɗo, taw ko sénateur uji maɓɓe e mbaawi kadi ñande alarbaare 26 lewru siilo 2024 wawde kadi wadde taw kadi ko geɗe, taw kadi ko fati noon e geɗe wawde kono wallude e wona e ɗen débat ji, e ko fati kadi ko nande kono koɓe mbiyata wonde hémicycle ko, taw ko ɓen taw ko wawi kadi heɓina ɗum ko droit en ɓe, e mbawi kadi wadde wiide wonde ene mbaɗa wona oɗon waylo waylo, taw kadi ko wonɗen geɗe ɗin noon koɓe ƴetti ɗum noon, on wawa kadi wawde artude ɗum e ñande, taw kadi ko yontere, taw ko e nder lewru 16 lewru février 2026, maɓe ngartu toon to Jakka, ngendi maɓɓe to e wawde kono ƴewata ɗum e oɗo saha, hay so kadi koye caɗele mawɗe ɓe foti, kan kadi kono jiɓuru jiɓuru woni toon, kono noon maɓe mbawa kadi kono artude hen ngam ƴewde wona e ɗen e caɗele, no ɗe kadi mbawi kadi hono kadi taw kadi ko toppitede ngam ɓe mbawa kadi kono newnande e ɗum noon taw kadi ko leydi ndi ha wawa kadi artude e nder wonɗen e gueɗe, ɗum noon ko ɗum de ɓe jiiɗi wadde e toon wonande kay toon to leydi wono Farayse. Ene wayno de toon to leyɗele kono teddude Amérique, ene wayno de ko Donald Trump, kanko de o wawi wiide wonde kono forum économique taw kadi ko Davos ñande alkamisare 22 lewru siilo 2026, e wawde kadi wiide wonde conseil o, taw ko deƴƴal ngal, taw kadi ko fandare nde ko wawde kay addu, hono ñifde wonɗin conflit aji e nder aduna he, caɗele gonɗe hen ɗe, o wawa kadi kono ruutu oɗo projet, moɓe goni e dow mum o, moɓe bayyini e ɗumneji ha wawi kadi addude wonɗen gueɗe. Ɗum foof, ko wawde wadde wiide wonde amo waɗata ko tawde ko contrôle de kanko noon garduɗo ko leyɗele ko dendude Amérique ɗe, hay so tawi ni kanko o wiyata ko hoore makko ko, kanko woni chef, ɗum ɗo ko yimɓe fof, ɗum ɗo wiya kanko, o wi kam ko deƴƴal wawa hono artude e ɗum noon e nder kadi aduna o no didorno o, ko ɗum woni fandare makko, alay saago ɗum wawa kadi kono ƴewtidede ha no fewi ngam ɗum noon wawa kadi artude e dow deƴƴal, ɗum noon faade kay e nder, won, e nder kadi aduna o kala, ɗum noon ko ɗum woni ko yiɗi wadde koyre. Ɗo ko Venezuela, ene nde ko ɓuri kadi, ma won kadi jonte ɗiɗi, e caggal kadi nde on gardiɗo leydi maɓɓe o Nicolas Maduro difta toon, taw ko leyɗele denduɗe Afrique, ene wayno de jokkodiral, ɗum noon toon to Caracas kañum e Washington, ɗum de ene wuli e oɗo saha joni, e kono kanko président o, gardiɗo leydi oɗo saha debbajo o, Delcy Rodriguez, ɗum noon mo wiya, kanko de, taw kadi ko visite, taw kadi ko njillu to faati to Donald Trump, no ɓe kaldi ɗum ñande alarba 26 lewru siilo 2026. Ɗum noon, kono noon haydara ala ko bayyina e oɗo saha no fewi kadi ko fati kadi e ɗum ɗon e njillu makko kadi mbaɗo ko toon ngu, ɗum noon de haydara ala ko bayyina, farde e ɗum ɗon, ngam wiide wonde ko ɗum nawrama toon walla ɗum ala toon. E oɗo saha kam haydara ala ko bayyina e gueɗe kay patude e ɗum ɗon, ɗo ene wayno de ko fati noon e tension ngaji ene wayno de taw Colombie wawi kono bayyinde kañum ne ñande alkamisare 22 lewru siilo 2026, wonde kadi droit de douane o mbiyeɗo waɗe fodde 30 e nder temedere e nder kadi, taw kadi ko wonɗin produit uji ma woni to 20, taw kadi ko ɗin gumu taw ko équatorien, taw kadi ko jowaɗi e nder kadi jeygoji ko fati électricité ha toon to Équateur. Ɗum noon de ene wayno kamɓe de ɓe mbi wonde kadi maɓe ƴettu kamɓe ne pellite, ɗum noon, wawde kadi kono ƴewtidade ɗum wona ɗen leyɗele ɗiɗi kadi ɗen, mbaɗade kadi, taw kadi kono jumaɗe ko wayno ko taw ko fond tension, taw kadi ala foof ko taw ko jokkodiri koye sécurité e wonande kadi taw kadi ko keeri, woni ɗin taw kadi ko ɓen. Ɗum noon ene wayno, ko oɗo saha kam, koye jirminare mawde ɓe goni toon, wonande kadi hakkude, ko fati noon e leydi, ko fati noon kadi, ɗum noon, Arabie Saoudite, ene wayno kadi o leyɗele, ɗe ko leyɗele Europe ɗe, ene wayde koko mataw, koko tikki ko fati kon conseil e PO 35 leydi, e mbawi kadi haalde kadi e wono yiyande mumen, e wawde kadi kono, ko fati kadi e ko Donald Trump o eɓɓi ko, ene wayno ko foof haali hen yiyande mum wonande ɗen 35 tawata ko leydi, ene wayno ko fati kadi en jiiɗi juɓɓudi e wawde kadi wiide ene maharo, ene mo yiɗi maharade tawata ko Gaza, ene wayno wayno organisme o noon, ene wayi jooni noon ene tuumi wonde ene geɗe, tawde ko won loni no yiɗno waɗirde ni leyɗeele kono jeenayi, taw ko juulɗe noon, ene wayno kadi ƴetti kono pellital e waawde kono tawtoyde, taw kono ko conseil o e nder ɗeɗen leyɗeele, Pakistan, Turquie, Qatar, Indonésie, ɓeɗo, kadi hayni Arabie Saoudite, ɓeɗo ene jiiɗi kadi tawtoyi ɗon ngam kay wiide wonde ɗum ɗo fof ko yiɗde matade, ɗum noon, tawde ko Gaza, ɗum noon Palestine, e nder o, ndi ɗon mbaadi, wonande kadi yuɓɓinde ko fati kadi e nder ɗeɗon kono geɗe ha mbawa kadi, wawde kono o yuɓɓude, wawa kadi kono yaade, no hannirta da yiyete ni, wonande kadi taw kadi ko matade, wonande kadi taw kadi ko ɗum ɗon. Toon to ene wayno duttoɗen toon to Ukraine, ene wayno dey hono président Ukraine o, Volodymyr hono Zelensky, tengtini ñande alkamisare 22 lewru silo 2026, ene wayno dey ko ci nanodiral, ko hakkunde makko e nanda makko leyɗele denduɗe Amérique, Donald Trump, e wayno kadi taw kadi ko garanti wonande kadi guerre hakkunde makko e leydi hono Russie, hay so tawi ni, taw kadi ko Ukraine ene tengtini wonde kadi ko fati koni keerol, ɗum noon ko bonngol banggue funnague Ukraine, taw kadi ko Moscou ene wiya wonde ko kañum jeeyi, ɗum noon ha hande kay on ƴeewaka, kono e nder ndi ɗon mbaɗi noon, ko kaldigal ene haala mata guerre o kay ene wawa kono dartade. Kono gaddi hono taw ko leydi ndi e wi kadi ma waw kadi wadde kono taw kadi ko haalande, taw ko gueɗe, taw kadi ko hakkude mum e Moscou, Washington, mare haala ka kadi ɗo ummito e jonte garoje toon to Émirat e ini ngam kay wawde kay ƴeewde mate, ɗum noon e gueɗe ɗe ene mbawa kadi kono artude toon no feewi e wonande kay, taw kadi ko leydi maɓɓe ndi ene wayde oɗo saha ko tampere mawnde wonande toon, wonande kadi, no ɓe mbiri, e gueɗe maɓɓe, alay saago ɓe toppite e deeƴal wawa artude toon haa ɓe mbawa dañde ko ɓe jiiɗi dañde ko ere. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettotoɓe e Ayawo Weltare e TV, ko vital men e ɗemngal Pulaar ko ɗo, kaɗɗen hen. Ene wayno dey so tawi ko to nate o ɗo ko Saydou Abouba to Ligi Seyba Gorgol, so tawi ko ɗo haalande ko Alassane Oumar Mbodj, ene wayno noon Ghali Abouba Sar Abdoulaye Sarr koye lappol ngoni e yummuɓe almuɓe ngam tottoroyde toon e ɗum noon, wona e ɗen gueɗe wonande kono almuɓe ene mbiya lawol jaam, ɓe jaaha e dow jaam, ɓe garta kadi e galleji maɓɓe e dow e jaam e cellal. Ɗum noon yo jaam jogomi jogomon.